Allah yapmayan yavaka gördü ben gidi akıp gorfu fatik vaktu mu? Gonga. So malika nandu no be ujuna ji di miskin Allah na tali jan. Allahu akbar. Yalla hukke yindi. Amin. Yalla hukke yindi. Amin amin. Amin amin amin. Batten hakillaje ko men. Amin. Batten hakillaje le imen. Inshallah. Batten hakillaje en da men. Amin. Batten hakillaje men wuro men. Mhm. Kala ko ndanja. Wat yejjit leñol ma wat yejjit wuro ma wat yejjit en dama de do tan woni hajiya de nanatu matu moji de nanatu matu boni ko heddi ko ko satat tan ayyo kala ko mo mbadan da saban nan suudu ba suudu yuma suudu ba ma jomu mai gonga e mi jogi nyaware ma de jangulo wallahi billahi mi wondiri mang wallo skay kala ndin dangya kadda bidde yumma kadda bidde bamma kadda lenyolma ala jogi nyaworto jomiraado subhanahu wa taala sabu arsigo so tawino o nambi no mo de o yaata sa tolo goddo o nata jungo manon skay o nata jungo sa yi kudaado hokkam rango habbe do yanyaneede janno ba sa yi kudaado kudaado hokkam hokkama jawdi ha ko habbe de yanyaneede janno jahannamo beedo yaaji.